daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Jongo makan bul, bulan Allah, jongo makan salti, wali cak-cak. An foti ɗon ndewtuɗen ala ko mbaɗataji sono andaki somi yalti tan cokkaga worɓe woɓɓe mba mamoud ha guete laaɓa ɓe ñallu mamoud anaade moto jongoma ko an jees an woni ɓi haram subhanallah walla ko an nefni bokari an ha bakari nefni nefni bokari andu ko kalla nefni fo dala ko kaldude am ay nani so tuttima respect no a totta ɗum respect ha timma ay ko kalta yarno ko a tegani ɗum hay nokku tiɗi ko saswala darde fara haalde waɗa wen komi caga an sino ko caga gonnomi an ko an foti andude komi caga walla mi wona caga amadou holko waɗi ko holko woni hen addi suuɗam ne waajo kam ha hakkude ma e bokkar sesa fonnon yaarude ne waajo kam hawɗani men aɗa ni wonjirmi haalde ay sino ko goɗɗo wonno coppe walla goɗɗo wonno mi soha suudu ndu caabi ɗi mi mofta ɗum te ala ko mbawɗa hen te andata ni hol gonno nder te hoto witam noon ay haala so ñawi noon yo nande cellu a faami eyo an deke Amadou sukki am ko jemma ñanam goppu jongom riwo yaltino galle yu busto ndeke ko caji woppu dem ko ɗum tagi noon diwi waɗoyde no feere pour yomi yaltoma pour yomi accu sa wi noon toña Amadou haydara ala ko wi sa wi noon Amadou tan toña min mi haalima Amadou ay ko wajanima bokar an hokko jinɗa bokar hokkima ɓerdam hokki fofam bokar an ko ketteteɗa min ko ketteteɗam kala garɗo mi wiyama jinmi aɗa sowona bokare hoppi fof joni an bokar min hokko kettanima ko woni han ko tagi min a wattidem confiance a bokar jongo saba Allah e nela ɗum yarlomi jaafoɗami gattinami hakke jongo ma accanam hakke jeew ana tini kawmo Sofia ko nodduɗo Sofia pour yo yalto am rokkira ɗum te min kam haɗandi mi jaɓata ɗum haɗani min koye Sofia tan mbawmi wurde ha joni Sofia yalta o galle ko te ɗum ɗo woni kalatnomi ko jeewo on leel mi haali jamma mi haali ñalama jagge hen onon noon hoɗon ngaami e probléme ujam min oɗon hen ngaami jeewo jagge hen hol Sofia ya Amadou min ɓuuri yidde Sofia jooɗo e galle he sabu Sofia no wayni Sofia ko cukalel moƴƴel kewɗo hurum Sofia ganduɗa min joodoto mi haalnamo caɗele suudam o asa ha luggiɗo ub hay goto andanta kam Amadou wadde kay min ɓuuri yidde Sofia jooɗo wallahi sika yiyeɗen kaal ene ummo ko bonɗo rewi ɗon wallahi ko sokoto rewi ɗon wallahi ko sayi rewi ɗon ha tengti noon guel Ahmadou kiitogel Allah kono guel bangel jokkotirguel jaddugal semmi ɓaleji wallahi o min andunoma addu hakkude men musidɓe ɓurɗo ni bon te men ɗum ɗama ni noon yarlomi jaafoɗami bokari wona hande puɗɗiɗa wiidemi komi caga à chaque instant à chaque fois sen kaldi mo o il faut komi caga bokari so pawɗa ɗum bokari ande pawɗa ɗum bokari a bokari temina arande gillam so tollema bokari moppi fof mi walama jinma ɗulam sona bokari holko kettinima joni holko jinɗa yimɓe fonene kaala holko mbaɗame galle jamuɗo holko mbaɗamɗo yomi yettu galle ɗum fof a cause of toi mi an anda woni yidde bokari ko mbaɗmami sibi Allah haallam so tawi min wonko mbaɗmami kalla kam ko woni yarlomi jaafoɗami jongo accanam hakke kaw makko nomo ganduɗa
feera yiɗ hakkunde amen o kuɗaɗo jasɗo bon ha amadou hoto tooñ an dewgal wonno hakkude ma e Sofia gasi on ceeri laabi tati jinna makko mbiyo artu ko nangata e makko ha oppo mo yahaw resi hen jeew wota haal ɗum jeew min meɗa hen te Sofia wawɓe ɗum resde keewi par ce que min wat sikkomi jooɗi tan mbaɗmini jooɗde ala a faami min mi yewti Abdourahmane miñam Abdourahmane wima hum tan Sofia seere ɗum ƴettit Sofia jaggo hen wot Sofia yaha a yewde Abdourahmane eyyi o jaaɓi ko Abdourahmane yo jaaɓi Abdourahmane jaaɓi wima human Sofia après seere ɗum ƴettit Sofia ɗum noon ko an wawi hen jaggo alhamdulillah Amadou koddam du fe kosamam wallahi alhamdulillah waɗi noon jeew jaggo hen ma hen jaggo mami haalde makko mami jaggo hen ha tiiɗ billahi jeew min wima noon kay min ne weltima haɗa neɗɗo so weltima weltinat sehel mum wala ha faade mi sodan ma tanggal biyeteɗo muccu liggel mi ara joni tanggal muccu leggel komi tanggal tanggal leggal de wuyata sibu Allah e nelaɗo jonga mam accanam hakke accani kam a yara lima yaafima jonga mam accanam hakke min aɗa andi mi yiiɗa eɗen kalde en ummo wallahi so wonano ko bonɓe ndewata hakkude men wallahi sen mbattade hakkille ma en koye jonga mam yara ɗum jaa ɗum noon ko an foti salade ɗum Bokary déjà ko yimɓeɓe kala ko yoni Bokary jongoma Bokary jangoma guire kunnude bone mayde foof wallahi Bokary min mboɗo yinma neɗɗo so yiɗima a yiɗat ɗum yara ɗum jaafa ɗum gacca accani kam hakke e dow gueɗel noon so tawi a wattata wonta wat inchallah wonta wat accanam hakke jonga mam yara ɗum jaafoɗa mi yiiɗa yiidema gueecel maguel yen yen tikkinoma ande wallam saabu Allah yara ɗum jaafoɗami so tawi a wattata a yaafima accani kam min ko ɗum jinmi Bokary min mi yiɗa e darko musma wallahi mbeɗa andi yiɗa musim sino ko sagam kala ko jidda ɗum mbaɗe hay min ko ɗum jinmi jonga mam saabu Allah hanti ko woppu ko yawti ko yawta accanam hakke jinmi ko beltoɗa mbasa tekkude nani min meɗen yotto less ɗum dañi mogginani saabu soon kam somi yeehi less mbami tan yaade min dañata mogganimi ha ɓeeta mogginaɗa tan mboɗo jogui suudu aɗa no mbatten ar ñente wonma massage moƴo change a ɗum yo mbaɗa ar ñande suudam to jommom amajjani probléme gonɗo ni hen e nder galle he somi naati han nder suudu ma darga wongon wawi ɗo hoɓɓude galle o feccito kadi hakkude woppu tan mi telno less saabu Allah woppum telno less wala lista mo jogui suudu no woppu ƴeew woppeno wa bin bin tan gacciɗen Bokary Bokary tufaɗa ayi message o de voilà mi foti document o mi waɗimo envoyé eyyi kam woni noon document o woni noon joni noon miɗon ara joni salah jaaɓi inchallah joni miɗon ara salah jaaɓi kono mbaɗa feere noon ha somi ari yo en kawru ɗo mbiyenɗa ɗo non non accat sa wi neɗɗo yo en kawru jooɗo fatma ha maydoro ɗum kam a wowi ɗum d' accord miɗon ara inchallah eyo oui Abdourahmane ça va fini am barka jam gadduɗa joni ko suba lawde te komi dawowo Abdourahmane ko jaam Abdourahmane min wonko gueɗe fof mbiɗa wawi jaab par ce que min miɗa yiiɗi yo Sofia arto junggam mais wonko noon c'est trop ko ɗum woni Abdourahmane tawɗamde suudu Sofia Abdourahmane pourquoi kala haɓoye goya an sa woyi Sofia yurmen jaggat ɗum so jaggi ɗum so naatema billahi wonta yaltu kekko wiyat to Abdourahmane hokkumi mi dogna 100 an dokna 50 ballami heɓde debba mais sa dogni sa kay bone waɗa Amadou anda ko en ala ndeke an ala gandal haydara Amadou iskani so waɗani ni Sofia jogotako e am yurmen te so jogaki am yurmen dewgal amen wawa won ɗum tagi aɗa woya mbaru ɗum ko belma yurmemi mi human ɗum mi seera keɓa debba ma non
ay min ndeke mi ala hakkil min mi ala gandal haɗani min cikkannomi affaire maire maayi ɗo par ce que haal maire o goyɗa mi Abdourahmane maire jarani woy ma yeehi wonta artu ko neɗɗo woyata hen maayi an dege laaɓi kam an kane ɗam neɗɗon jaksono neɗɗon yaha ɓoyo jakso a faami Allah rakuma kandale aduna chikuda adawawi hundi fuyo aduna dunia adawada kowelma miji jango Jitani angi wante mi jo jango bilai mi jitani alangani mi jitani sallahu mi jitani kon mi jango tinno mi jo jango tinno fa tingo wa ga fa mata fangal ko tal yata nanda fa tamba da hande mi jo jango Abdourahmane wona sa woyi suyaɓe tom yiɗmbiɗa tan ha ɗum tan mbaɗum ɗum yew mi ñaaguimama noon fisabi lillahi wa rasuli e ƴiiƴam gonɗam ɗam hakkude men hakkude neɗɗo e mawnu Abdourahmane ƴeew ngol so tawi men jooɗi Sofia wayi ha tan ay wona so woyi ɓeydata yidde eye mon frère woyi so woyi ɗum heɓ Sofia am Abdourahmane ƴeew kala no mbawɗa wat wallam tan fisabi lillahi so tawi men jooɗi woyi so wi salamu aleykum galle ngoya so juuli ha parɗa cilmiɗa mbiɗa assalamu aleykum ngoya Amadou mi nani hanti haɗa wawi yaha joni sa woyi ƴeew sa woyi mokkuma ngol ngoyɗa fof noon lim ngaari woni fof e ngaari ƴeew gonɗi ɗi ɗi ndewa ɗo ɗi ndewa ga beele ma Sofia ɓeydi heppude haalka mbawanɗa kadi Amadou jarama yaha jimnani comme dawo e kono ma woyi wona eyyi a faami moƴƴi min kom dawo aya a jarama Abdourahmane ngoya nani Kom dawo anani Abdourahmane eyyi mi nani ƴeew woye gonɗeji mawɗe ƴeew mbaɗa gongo ƴeew ngo rewa ga ayi o rewa ga ɗiɗo ndewa ɗo ɗin belatami quoi par ce que mo grama tampi noon mi nani mi nani Abdourahmane woyi ɗe nani o kay a jarama comme dawo merci jarama a dawa dawata e billahi Abdourahmane de yoni yahanti comme dawo Amadou Abdourahmane miñam woto wanni ƴeew woyi tan eyyi yahanti mi nani ya ma woyi wona ma woyi e yaha Abdourahmane woyde mi nani Abdourahmane billahi woyi tan Abdourahmane woyde ma nder ɗum mbewelaji Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. yo tamma debbo mo wayi yodde tan an jomiraɗo keɓɗa em haɗo debbo jomiraɗo sa'a noon kam tampina maccuɗo ma te ina moƴƴi noon sa'a kam a yurmeni ma e maccugel ma ɗum sa haɗi kam ɗum hoppaani Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoyni kam. an to bukari woni an Fatou Ba accinanade Boukary noon an bukari so andi no mbawɗa wonde traite mum walla so atti o rewa hay ma
Teel dama soob na. Fatima, ça va? Ça va Sophie? Ça va bien. Fatima, para. Sibala to ngondo kala. Fatima? Bitala no. Fatima, wana an kadem Fatima. Loida, Fatima. Fatima de hihi, wono do fay. Edo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani ma muña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani jongo wona weltima mi weltima kay min kala ko wulnata ɓerdam mi haalani en haydara andi ko gandintuma jiɗna yimɓe fof jaam anani ko mbimami ko meta jeew min hay goto mi añinande o jaam kala mo yiɗa jaam ko haaju mum l' essentiel min ko jaam tan jimmi woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano Jeew, ko an junjun pannum do yen. ko woni mbar ko jaam Koy danger modu jodden de. ko woni Hankiram yerude do Fatima. O wi non problème o kala tinnodo walla gonnodo hen ko gitto ballum te adandi Fatima très bien. an ko mbiɗa ko Sofia Ko nanda ko. Te dum do foko an nanim hen. Dum do foko an nanim hen nen jeew. Sinu ne kala no mamdi accunum jami kalan mo. Tawon no hala ka gasi. Sofia he ko minema goni nder gila fuɗɗode ha joni ko minema goni hen koto yaltini hoorema noon jiɗan nandude mi nden annani ko mbimami ko An ko non biita. Wonani kala no mamdi biida kam ala wuro mi hala gusum halnimo o sellani walla o dum do. Wona non biida kam. non mi ari ɗo ɗo mbinɗen eyyi mi an hana woni probléme ma an kala ɗo mbendirɗen rendez vous beele mi ara mi daro ha mi maytoro ndu wara han aɓe wona ni neɗɗo saaha fof okkidire mo rendez vous o respecte rendez vous kono neɗɗo ara daro ha tamma ma minen ara nde i garata han voilà d' accord miɗen noon dari nani voilà sinno gowli ɓuɓata kosam biretake Fatima koto falani han Fatima an kaldani ko jeyata ko woni Fatima an kaldani de Bukan ƴeew. ko woni I Abdourahmane fof ko yeeso ma kewi. Fof ko yeeso ma kewi ko Bukar waɗi ko fof. A siki min Bukar no so oppo kam nder galle to yalta naata leydi ladde. Oppo kam min goto nder galle. Il faut que mi yiita Bukar noon min mbadda face à face nden ɓuuri welde haalde. Sofia
somi accino jaaɗaɗo fatima kalnoɗa won nden ɓurata musdema an aɗa andi fatima no feewi wadde mbaɗa asime so haalka yonti mbaɗa asime mbiyata ko mbaɗen asimi min e ma mbaɗen asimi daroɗen min mi hulani ko an kay miijimi kono min mi hulani aɗa yaltinen hoore maɗa nannami hen ɗum mi jaɓantama ɗum Sofia très bien ni jinmi ay kamɓe ɓe gonat bone maɓɓe pare ɓe ƴetta bone maɓɓe mbiya ɓe ndoto e dow ma salo ha lelɗa e leydi a faami jogo fullo ma ka toroɗo jogo fullo ma de a faami Fatima artir hakkille ma o Fatima mata yiyani nawle maɓe wonɓe leegal he a yiyani hoddi maɓe wonɓe leegal he Fatima ƴeeno mbaɗa o comportement ni ƴeeno mbaɗa ni Abdourahmane ko an noon waɗi tal nawlaɓe wonde jeeɓoɓe kam min haajamala e ɓen min ko Boukary jogdima affaire yomin mbaddu face à face min e makko o haalna kam ko foti kewede ka après kewa toon mi moɓɓitamo noon ay ko jogotoɗa ko wadɗo joni billahi Fatima a waɗa ɗum ha para mimsita yo min e Boukary yomin jindiri tan ko wayi kewde fof ma kew toon min yomin jindiri min e makko moɓɓitamo noon Boukary oppita kam golla kam ha para golle mum dogo yalta galle oppa min goto ene galle mi wona silencieux non wawa wadde passé comme ça jamais il faut que min jinda min e makko mbadda face à face ko wayi kewde fof ma kew min haajamala e ko yimɓe kalade ko yimɓe kalani min ko Boukary waɗi kam intéressé Fatima haɗa ko cohlumi ya jooɗoye min mami ƴeew Boukary ha mi yita ɗum o jooɗo joɗɗa kalton ɗum wawa wadde ɗum jooɗede ke tawra kam ko ponnomi jooɗede mi jooɗimi paɗi jooɗede ke tawaran kamen Abdourahmane an ni no mbaɗa ni joni on fitino mo gonɗa an sa yiide Boukary on mbarodirat yomin mbarodiri mais en tout cas yomin jindiri tan o hanna kam dek mimama haalamo ko lawɓe jeeyata ko mi moppitamo noon weɓata ha ɓucca joni ñaguma yaaf ƴeew wona ɗum min ñaguima ɗum okkam ɗum min ñaguima ɗum Abdourahmane sibi Allah nelaɗo ɗum mi ñaguma aɗa yallo aɗa yaafo sibi Allah opparam tan hakkude min e Boukary ɗum tan mbami haalande ala arkay Fatima wawa yaa voilà min non a wawa yaade non ala a wawa yaa yew komi jogno rendez-vous wono paranomi ɗo kono ɓaɗen ni yirumami an sa yendire Boukary on mbarodirat min mbarodiri ko min e makko rek ala arkay Abdourahmane oppo jungo non yew ɗum wawa won hande kay haɗa koyni min en jaade hawlo ala arkay mi haalanma noon galle o ɗo kala probléme dañɗa min e ma mbaɗa tam asimi ndownoɗen sa jaaɓi noon ɓe jortinma e woyni jaygo te min en tant que mbiɗa wuuri Sofia a dañta probléme billahi wallahi sala de sala koɓe naafi gooƴi probléme gala fof tan mbewi on fawi Sofia haydara waɗani onon goni bonɓe ɓe ballata ɓe jurmitaki ngala teddungal min ko mbaɗmi koye galle fof wonɗa e probléme hay cum jam mbatta weddede hay goto haalta hen yo hakkam yana moon onon fof ya Allah ya nela yo hakkam yana moon aduna fof yo seere o comportement ma ko haɗa Boukary kono on ndi waɗa jongoma kono ko nder galle gonɗa han tigi ñama han tigi mbaɗama jama an ko golkam keftoɗa ngala gona e galle men solba han e galle men an tigi ñamamam ha ɓuuɓa mi woppatama Fatima jongoma tigi mbaɗamama an hande parane mata wani somi tinno koye galle gonɗa tan mi ñami ñata ko ɓooyi koko mati mi fiya jogoma hande wala mo jogoma ha ɓuuɓa jogoma ko golkam keftoɗa Fatima jogoma hande ko golkam keftoɗa hande han mi ñamata hande tigi mbaɗamam jogoma hande mo parama hande mbima yahay ayahay jogoma tigi mbaɗamam hande ha ɓuuɓa fokita Ibro fokita ya jogoma mo parangol
wala jongma wala da buba jongma mo bra baba jongma ma tawram da talle jongma boîte de chemin ma jongma sibina ba wala ci ko la laissé ma tawram da galle ma dom jogara wala jongma ko sino ko dialo ko wala jongma ko tawram da galle wala la ko na galle jongma wala da wala ko wala a jodan na wala ko ni ko apono ko ma ni pio ma da haw mai aha Sofia ando binda ka jongma yate galle ne jongma ko do wona galle ma yiyam no lawo ma an na fi ko andi sa opino kam tenti jongma ande walla su sawadde kam yawar kam ponni kam Fatima wonnet yow Fatima no mbaɗa ƴewta no mbaɗa ƴewde tekki haɗa wayne kangal ɗum ko woni walla mo pitam ko waddo koye galle mo mine mako min mbaddi face à face ko pukal ko mi haalta haala mum mais ono jongoma wona nder galle ni wala ko wela yim fone jale point yittere ɗo mine watte ridiculisé moɓe gandu min woni holi on wala ko kaali men amdo min ɓuuri e hangede an so woppidima e jongomo joni on mbaɗodirta ɗo est ce que minen ɗum poti ƴeew mo andi dogdarani mo ko waɗɗo ko mo andi ko waɗɗo ko o natta ɗo ene galle mo wiye ve omo yagal mo solɓe e gol kam ha nder galle amen ɗo hane ga e mbadda babi e nder galle ɓe cigo mi tinata ɗum wallahi somi caggimo mo sigono min komo kangal o anda kam tawni o suwa parde makko taw Fatima waɗa hoorema nder an ka debbo desat jongomo resaka est ce que nani an koye dewgal gonɗa won neɗɗo Fatima ko ɗum bonni noon ɓe garata ɓe gara nder ɗum ɓe jooɗe nder galle ma e cigona ko goɗɗum ne ko wotmaɓe ƴeewata ɓe gasna kam ƴetta laaɓi ɓe tukka e dow kanko bukal fof ɓe jukki am laaɓi kes ɓe jaggi kam komo kangal mami hollumo kaali noon no gaddat mo pitaɓe noon bukali ko kanko kam mami réglé moko mine moko beddaɗo face face ɗo e galle mo pitamo wala sedde allo nen jeew an nin jeew holto gonɗa gallo nano fusa holto gonɗa mais Fatima guilnani ɗo wonno no wulla aɗani ko mbino ɗum jongoma ko yelti gallo ndegiri ɓe pottiɗa e damal galle guilnani wonno koye to nen jeew artuɗo hen artu holto gonɗa kanko mbawɗa nanggo jimko gatta joni mbiɗen Fatima ko nanda ko ar joni de la ilaha illallah min holko tagno kam fende adunam min hande feeram boni holko nannuno kam e probléme Fatima mi dañi bone mi naati e jeygi hey ƴeew nawle e maɓe ƴeewa hoddiɓe Fatima neɗɗo wodat ko hersi woda ko huuli ƴeew ɓe min ha jamala e ɓe min ko mbadda me ɓe ha jamala maɓɓe de min ko woni kam intéressé ko bukari gittuɗo kam guila laaka to addi weddi kam ɗo mbiɗa muññini ɗum ɗo ɗomga e heege bukari ala ko yoɓat kam sona oro ha nder gallam yimɓe foni juulɓe foni pawi yittere mum hay goto haalta wiye moppin noon so moppin noon weɓata ha ɓutti ƴeew haɗa ko cewlumi ndeƴƴa place goto ay bukari min adda ɗum ha nder suuɗo o jooɗo joɗɗa bukari ma ɗo ha juuɗe ma te ƴeew min ma gondi kalta ko ay kalta ko ɗum gonga kala naɗɗo en wi homo jingata jongam walla bukari min ma mbaɗa ɗum digal o tabbit hoorema jooɗo min ɗum joƴinani kam man ɗum ne joƴini kam mala yiyanko ɓe mbaɗi kom ko walla ɓe jaggi kam kom kangal o momi haalta haala mum teɗane mum labtude kala to bukari waɗi ɗo e galle kanko omo jeeya en kanko won caggal bukari kanko wiya bukari naɗɗo e yaltuga mais kanko mami régle mo hano montode guittani mais bukari o mi anda debbo goɗɗo de mais wonta fottude debbo ha wiyamo salamu aleykum Fatima rokkam respect Fatima gila ɗum kewi ha joni ko minoma dari hen mi darima jamma mi darima ñalawma hono mbinoma ɗo rafi bukari woppi junggam an pourquoi pas waga rokku on respect hinon te ganda minoma gondi jiɗmi ken gartita hakkille ma ndeeƴa place goto est ce que anani kalmi ko anani an kaldanmi mamo hokke respect o ha timma mi hakkudami bukari mamo rewel ɗum no monto ni wona ko min woɗɗo jaggi on kangal mami hollumo kaaliɗo gardata kanta Sofia mum honmo mami rewel kamum après ne wona ne fena ɗo ne wiya ɓe o ko yeeyi ne yaka ne fenade mo on so paɗi mami rewel garmo meppanani noon to 3 familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe atri majjunoɓe 3 familles 1000 problèmes serni selaɓe yaɗiɓe 3 familles 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam
dami won ko mbino dami won ko mbino dami mbida mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala